heeɗiɓe RFI fulfulde yewtere coftal ɓalli men on calminama ko artude tan ngam humpidde on e ko yowiti e toɓɓe men alet arore mamin kal kabaru bal woni basketball Africa League kawgel fukku cenglel hawridinde noon diɗɗe tawaɗe ɗo e Afrique e oɗo saaha dawal baɗowal e Sénégal nana jokki kawdire ɗe mbiyen holno jiiruɗon ɗum diɗɗe ɗe ASC Ville Dakar US Monastir Petro Luanda kañum e Creole Star holngal diɗɗal ɗamini ɗon tawete e dawal cakkitingal ngal ha hande kabaru goɗɗo joni noon koye banggue fukku koyngel mamin kal e Ligue des Champions Europe kawodire ɗiɗaɓal timmal fuɗɗima holno jiiruɗon kaw PSG e dow Arsenal mate ko ɗum jokkata e dawal gartol ngol kiba noon hakkude Inter e Barça tedduɓe ha hande e banggue fukku cenglel mamin gartu e Afrique walla mbiyen fukku koyngel jaafoɗon mamin gartu Afrique haalde ko yowiti e kawgel kan worɓe fettoɓe bal yareteɓe duuɓi nogas fayi less tedduɓe ko ɗum woni toɓe men emin paadi on alet jamɓe 17 silmaji 33 ɗo e haalirde RFI fulfulde oɗon mbawi larde min e heblo meɗen Facebook amma YouTube